Ok, ya anderram daro video am do dum derirawo mada Adamu Haruna mo hala marketing enanta jayngol Pulaku TV wolwartama. Derram, please, s'il te plaît, useni don Allah ta jabu ratu asodai baby Dogecoin. Baby Dogecoin. Derrabe baby Dogecoin dum token latti dum do explosa der wakati nene jotta. Baby Dogecoin do tammi wadugo ko Shiba wadi. To en rati en sodai baby Dogecoin kono be fen hitande ndende hikka 2022 do mi don non video do hande nous sommes le 6 janvier kono be taklay le 6 janvier 2023 derram ta sodi baby Dogecoin au moins ko je $50 $100 taklay ke parmi les millionnaires ou bien les milliardaires. To asala ke bo taklay atammi hosugo video do awia yake kaza no ron no wolwana min wi'a min sodi baby Dogecoin min sali sodugo banta je mi holli on goddo don no wi'a mi en janvier 2021 en janvier 2021 o do wi'a mi useni sodu Shiba mi sali sodugo Shiba man do mais galfen 2021 man do mi regreti e mi holli on dede ko sali mi yetti on gam ay do ta njabe on bo gade même regret mi fami dum woni baby Dogecoin e mi fami dede elang je baby Dogecoin hosi e dunia pat en gido wolwa hala baby Dogecoin ngam maydo ta en jabe en rati au maximum an codunoɗo seɗɗa ma ɓuray $10 $15 $20 $50 to amari moyen ɓeddu baby Dogecoin ma ɗo miɗo wi'e ɓeddu baby Dogecoin ma bo wala komi mari ko komi heɓata ha to a sodi hoore maɗa on a nafata na ɗum hunde de a sodata sakkanuma to a nasti be lien am heɓal pourcentage wala hala lien ton miɗo yecce je avenir maɗa min mi yi ko salotogal ton kanjum waɗi mi hosi décision wi ko maka an bo ça dépend de toi mi tammi on paami ngam mayɗo on getta